fayida haala elle koko jofka ɗo ko yettimi ɗo mi anda ɗo puɗɗortomi mi anda no natirtumi kedine ardimi ko dow ɓinguel fowru hoccino ƴiyal ari wi nene mi hocci ƴiyal o wi bamma yi ƴiyal ngal o wi aha o wi ngal nafata wonɗo haala ka wirti mi sikkani so tawi ka yowti wonko wawi heddade e makka ndeke tan tawde noon pular ne wiya haalde haalto wona e hewde haala jeeya ko e nantinde ko haalno walla fammitinde ko haalno ko ndiɗo mbadi tan mataw etetoɗen enenne nantitinde walla etade faccirde nde wonno konngol ngol haale ngol wona mumigol so ngol faccirama ngol wona deftere ala kullin bandiraɓe eɗen jetti Allah no mbiɗen ni eɗen juuli e ɓurɗo windere o sallallahu alaihi wasallam kono tan ne kadi yettude sababu mo ganduɗa mo eɗen ɓattinira to banggue hakkillaji meɗen no ceerno Mouhamadou jooriɗo joni joni ni enen kala eɗen dende eɗen mbiya amin ceerno Ibrahima Camara yo Allah wurnan min mako juuti wona yo Allah wurnane hoorema an ala ko yo Allah wurnan minma nde wonno ka nafoore wonande min yimɓe koɓe ɗiɗo wondodirtoɓe ko ɗiɗo ɓe aɗa wododira ɓe woodi ko jabrateɗo Allah e jettirteɗo Allah o ka jettiromo Allah tan aɗa andi gododiral moɗon ala ko tottuma e makko so wona aɗa yettiramo Allah gati aɗa andi ko ɓeydare wonandema goɗɗo no woodi on ne a jabrat ɗum Allah tan ɓen goni wiyeteɓe fawre Allah ɓe ndeke noon ceerno emin jettirma Allah l'islam de ne yettirma Allah Allah deyna andi leñol ngol ne yettirma Allah te kedi ne so tawi nunɗal wulima seeɗa eɗen gandi nden noon yettode wodani Allah ko juumɗo noon sikkata wonde ina fota fadde ha mbiya ɗum Allah jarama a jarama saabi ko garɗa ko kono so tawi woni miijo ruttima ɗo waɗɗani no fewi mataw ko kañum hani jarnadema fodde ko ari ɗo nokkude ko nde wonno wonɗo pittali ɗi mbawanno hedde walla wonɗo yimɓeɓe mbawanno wonirde ala ina gasa wonde fodde ko foda ɗo e moƴƴere Allah ko fatoro yimɓeɓe soko tan ko ngare jetten Allah ngare ñaagoɗen Allah ngare ndodiren e hol ñalawma mo ganduɗa ko jamma mum Allah wi ɓuuri dendagal jammaji so wona anduɓe ne luura to banggue jibinede nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam jamma laylatul qadr Allah na seedi ko garatmi ko e lawol he mbiɗa miijo yama mi fayata lawol galle o pottumi e suka debbo goto mi yurmimo tan dartimi ni dartinirnomi ko sikkude ka taxi jurmimo tan dartimi soko noon o wimi ko ga o fayi mbimi yettode wodani Allah no gasa taw mon e rendo he e ɗum ɗo tindini aɗa andi ko jeyyal wino ɓokki ko ɓokki wino jeyyal jurinomo e ɓokki ngal juri e ɓokki ngal woni hen ha haaju maggal gasi ngal wi ɓokki nang to mbeɗeni diwa ɓokki wimi tinano a jurima yam ni ndeke wonko Allah na waɗa wonno Allah na waɗira yantu hen sa yantani hen jana cikkeɗa ka jankiniɗo tawa yankinaki a yan ɗum ɗo ko Allah puusi ɗum ɗo ko Allah ɓamti ɗum o ɓamtirani ɗum ne kadi e wone fannuji ɗi ganduɗa hakkillaji ne mbawa ñingde to banggue diniyankoji ala o ɓamtiri ɗum koye to banggue fannu mo ganduɗa hakkillaji diniyankoji ina mbawa weltorade ɗum ne mbawa ɓeyditorade ɗum ina mbawa naftorade ɗum yettode wodani Allah saabi no wawno wonde won rendoji ɗi ganduɗa ko dolnirɗi hono ni soko tan so wi a ruttima to banggue nder seeɗa tawa koye fannu goɗɗo ɗi jaari tawa eɗen jogui sembe de eɗen jogui sembe kono koye fannuji goɗɗi ɗi jaari toon ko iblisa suɗata ɗen dente toon ko iblisa ɗowata ɗen dente kono noon Allah darnani en mo ganduɗa hay sonno woni o wayani no o wayni ngare tan e ko o noddi en ko no hani enen kala ngaren notoɗen saka wondemo mo woni o ndeke wadde koko pular wiyata ko so bone funaki wonani bone soko tan so jam funaki ngakki jam so bone funaki wonani bone kono tan ne kedi so jam funaki ngakki jam ko ngare e ko nodda ɗen ko garal ngal ganduɗa ko jam yamal soko tan kedi ngare e mo noddira ɗen o ngare e hol sifaji makko ɗi holko ɗum tawnata en ndeke wadde eɗen mbawi wiide ko jamuji lutodirɗi jamuji kewɗi ceerno Ibrahima Konté haali no nani eɗen dendi enen kala eɗen lorlikino e Allah eɗen dendi enen kala eɗen ñaago Allah eɗen dendi enen kala eɗen duwo e Allah bandiraɓe oɗo duwawu wona emen tan o e heeƴi soko tan o huftorine windere nde kala ina jeeya eko jomiraɗo wino wonde suɓima e gueɗe tati aduna o yewtere nde ganduɗa ndeysan ko annabi sallallahu alaihi wasallam fuɗɗuno ɗum ende reɓa ende jibina hande yettoyiɗo participation jomiraɗo tabaraka wa taala suuɓi kañum ne gueɗe tati e nder aduna he
enen jeeya e ɗeɗo gueɗe tati o suuɓi o wi wonde o ɓuuri yidde kanko jomiraɗo to banggue jabade dowuji lorli kiniɓe jeyno ɗum ko annabi sallam joɗodima e khulafa ur rachidina en nayo o wi wonde hubbiba ilayya min dunyakum walla fi dunyakum thalathan o wi attibu wannisau wa qurratu ayni fi salah mi yiɗnama aduna o gueɗe tati ɓurateri e suddiɓe soko tan ɓuɓɓogol ɓernam waɗa ko e juulu annabi sallam ko mettini foof so en koddiri ko ganduɗa wodani soko tan ɓattinirde hakkillaji so boddi soppunoma so darima omo juula o selli so silmini o arta e musalla makko aboubacry nani ɗum aboubacry wi ya rasulallah hubbiba ilayya min dunyakum salasun wona annene mbiɗa ko tati jiɗɗa hen min nene aduna mon o aboubacry yaltini hoore mum kañum ne nanni nelaɗo nanni hen heddiɓe wi onon ne aduna mon o jimmi hen ko tati nelaɗo wimo hol kanje o wi an nadaru ilayka wa infaqu mali alayka wal julusu bayna yadayk mi jooɗo tan mbiɗa darma mi itta jowdam tan mbiɗa naftuma mi jooɗo tan yeeso ma hayso mi daranima ɗe gueɗe tati ɓuurmi yidde aduna foof baru enen mbiyata omar al farouk kañum ne wi hubbibe ilayya min dunyakum salasa ɓe mbimo hol kanji o wi an nadaru ila awliya illah wal qahru li ada illah wal hifdu li hududillah mi jooɗo mbiɗa ndaara waliyaɓe allah moƴƴuɓe allah mi reena keeri allah mi foola añɓi allah ɗe tati ɓuurmi yidde aduna foof te annabi ne andi goto hen foof ko haali ko ko noon fote mum ousmane wi hubbiba ilayya min dunyakum salatha ya sayyidi tati ɓuurmi yidde aduna mon onon ne annabi wimo hol tati ɗi o wi tati ɗi ko ifsa'u salam wa it'amu ta'am wassalatu billeyli wannasu niyam mi fotta e neɗɗo tan mi ado salminde ɗum taw mi fadata haw salminami ala ko haali wiide mi salminima salmitakimi gueɗel ɗimmel ngel komi defa ñamri tan ha heewa mi itta mbeɗa ñammina yimɓe gueɗel tatoɓel ngel ko ɗaccude ha yimɓe fof ɗano liiduɓe no karamin mi umma mi wona e julde o wi ɗeɗo gueɗe tati ɓuurmi yidde aduna he aliyu wi ya sayyidi wa ana hubbiba ilayya min dunyakum salasa ɓe mbimo aliyu annene hol an holko jiɗɗa o wi addarbu bisayfi wassawmu bisayfi wa ikram addayfi tati ɗiɗo aliyu kañum andi tan ko fiiri kañum o wi silamam ka mi jaggatan mi soppira kefeero mbeɗa dakmitoro ɗum korka nangue nana wuuli yimɓe nana e ceeɗu goto foof no waƴa wonde hono yettoroyto galle ha yara taw min komi dawruɗo korka somi yettima wona yarde goƴetemi o wi tataɓel ngel ko koɗo ari tan aliyu nen ɗo teddina ɗum ɗeɗo gueɗe tati o wi koɗe ɓuurmi dakmitorade e gurdam tan ha jibrilu saame mabɓe jibrilu wi wa ana ya sayyidi hubbiba ilayya min dunyakum salasa min nene mbeɗa yiiɗe aduna mon o gueɗe tati nelaɗo sallam wi hol gueɗe tati ma jibrilu o wi mu'anasatu kalam rabbil alamin wa ighathatu lmasakin wa irshadu ddallin mi jooɗo tan mbeɗa yewtira haala allah qur'ana na haale tan mbeɗa heeɗo mi tawa ɗo miskineɓe nen ɗo tan mi faabo ɗumen koɓe ñoolaɓe tan mi faaboɓe mi yiyaɗo majjuɓe tan mi fewna ɗumen ɗeɗo gueɗe tati mbeɗa weltoro ɗum jibrilu ala ko ɓuuri weltorade so wona tan neɗɗo majjuɗo e lawol allah wiyamo ya holloy oto lawol ɗum omo tuye ɗum ina jeyani kadi o ko wino kanko jibrilu wonde o yiɗiri wonde neɗɗo saabi muɗum gueɗe jeeɗiɗi o limti hen gueɗel gotel fodde ko allah waɗi yimɓe jaade no juuroyo moƴƴo ko o wi mi yaha mi juuroyo musidɗam taw ko moƴƴo mi wona neɗɗo tan mi wasa dañde martaba malaykagal o hono ni no garduɗen ɗo jomiraɗo caggal nde o haali nde kanko jibrilu summa gaba anhum saa fa aada ilayhim o wirniɓe tan dumunno o arte nela sa sallam o wi ya rasulallah rabbuka yuqri'uka salam wa yaqul uhibbu fi dunyakum salasa jomene salmin ma wi kañum nen yiiɗe aduna mon o gueɗe tati o wimo hol tati ɗe jomiraɗo yiɗi o wi tati ɗe jomiraɗo yiɗi wi ko dam'ul asin wa adabul muznibin al ghayri taibin wa ijabatu da'wati al mudarrin o wi jomiraɗo wi yiɗi ko ɗeɗo gueɗe tati gonɗi wofɓe allah neɗɗo woofa allah o huccitay allah o nimsa o wayana ɗum nde wonno neɗɗo no woofa allah gofol makko allah ngol wona sababu naddemo aljanna sabi fodde no allah yiɗiri tuubowo tawde woni ko laɓɓinɗo tuubo buyo o ndeke wadde o woofa allah gofol ngol o tuubana ɗum allah o jaɓane tuubo buyo wona sababu naddemo aljanna o wi gueɗel ɗimmel ngel o wi ko leptude bakkudinoɓe tawa tuubata yo allah dandu yimɓe e bakkudinde tawa tuubani tataɓel ngel ko neɗɗo lorlikino tan ñaagomo kanko jomiraɗo yomo dakmito e jabanade jomum duwaw
mahallu shahid koko ceerno ibrahima konte wino ko eɗen lorlikino e allah ndeke noon wadde so tawi woni ngoɗo noddago woni ngare enen kala eɗen ndenda eɗen lorlikino e allah mbimi hay soko ɗo haatno ala ko haali qur'ana woni mo udditirɗen ɗo joni hay goto wawa haalde hay goto wawa haalde koy ko eɗen daña e nde ɗo jonde ceerno ibrahima camara yo allah yoɓe moƴƴere allah no hokka neɗɗo noon gueɗal ngal wasa hejje e makko kono tan yettode wodani allah ko allah hokkuma ko ne heeƴe ma min gardani tan hamin montuma ala ko noon allah waɗiri neɗɗo so yiɗi wonde ko wawa wonde wontata koko yiɗa wonde aha mbeɗa yiɗi wonde komi wawa wonde sa renaki koka yiɗa wonde koko ɗum gontoyta eyyi wandu noon wiyanomo no soofi wimi sofani ko nenam gartumi wartoñe kam bandiraɓe eɗen pillina yettude allah nde wonno neɗɗo kono mbaɗa yimɓe kala ɓe mbayayma noon hande ene jogui ko haala ha heewi mi ɗaldi hen ceernam ceerno habibullahi li so jamma o ari enen fof garten ɗo kettinoɗen ɗum to banggue ɓuure jamma o to banggue ɓuure ni ñalawma o to banggue ko eɗen naftoro goɗɗum ko ganduɗa ko luuti ɗum tawde woni nafooje koko membodirta soko tan mbawkaji beñcodir nde wonno dognoɓe laaɗe diwoje ɓe kala hemo tottuɗa taafiya mbiɗa ɗo sañanam ko ɗon mbaala toon dognoɓe avion ngaji ɓe noddu hen goto mbiya ɗum ɗo sañanam sañanam taafiya ko ɗon mbaala toon o wawa mbawkaji beñcodir eyyi ndeke noon so tawi woni allah newnani en mbiɗen e ñalawma moƴƴo o eɗen tiindi jamma moƴƴo o eɗen gari e neɗɗo moƴƴo o ina hani jetten allah ko ɓuuri ko jettannoɗen allah so wona nde julɓe gonata gotum nde julɗo yiɗanta kala julɗo moƴƴere allah ina seedi mbiɗa wawi wondande ɗum temi yanata wondore ceerno ibrahima camara ko jiɗanɗo kala julɗo moƴƴere saabu ko enen ndendi yonto ko enen gurdi e wuura he annabi sallah sallam sahabaɓe makko nayo o wi ko wonde so tawi tan leñol ngol ina lutti wonde e moƴƴere leñol ngol ina yiɗi luttude wonde e moƴƴere ko yoɓe mbano ɓeɗo khulafa ur rachidina en nayo ni ayi ko ɗo pulaar wiyata neɗɗo kono mbaɗa mbayeteɗa no mbiɗa mbiyeteɗa kono mbaɗɗa mbaɗeteɗa no mbaɗanɗa mbaɗanteɗa sa yiɗi waade e yimɓeɓe mbayayma no moƴƴi waye mabɓe no moƴƴi ay so tawi a yi wonde noddago ngo yimɓeɓe gari ina ndira gardi doole hay goto amani hay goto haɓani goto kala woɗɗirta ɗum ko saabi nodduɗo o ko gonga koko nodda ko kono noon ne kadi ko nodduɗo o nde wonno ko nodda ko kala ɗo jaaɗa ɗo wawi tawoyde ɗum toon ene yaaji leylatul qadri o ina yaaji kono noon sertata koto banggue yimɓeɓe annabi sallah sallam noddi sahabaɓe nayi khulafa ur rachidina en tindol o wiɓe wonde mbiɗa ƴeewa onon nayoɓe mbiɗa haalano on ɗo sirru goto mi yiɗa hay goto mo ina sakta sirru o te so tawi o saktima ko goto e moɗon aboubacre omar ousmane ali caggal ɗum annabi sallah sallam woni koye holludeɓe koye mabɓe noddi aboubacry ɗo heddiɓe tawaka o wi aboubacry an kam hol poɗɗo saktude sirru mo kalannomi on o aboubacry wi sirru o koko sakta ya rasulullah nelaɗo noon fodde rentade ɗum wiyanimo de sirru saktima wi ko hol poɗɗo saktude nelaɗo ne renti konngol ngol yaltinta fenade hol poɗɗo saktude sirru o wi sirru o koko sakta ya rasulullah ko min sakti sirru o aɗa yanana oumar no wayemani saktata sirru ma aɗa yanana ousmane saktata sirru ma aɗa yanana aliyu saktata sirru ma min kay ko min tan yaltuno fodde no mbami ni yidde wiyede komi gonɗuɗo mbeɗa rewi wiyede komi gonɗuɗo namdami gañmi wasde gonɗude eko kalannomi gonɗinmi kaltumi sirru o annabi sallah sallam wimo moƴƴiya sirru haaltaka annabi noddi oumar wimo oumar hol poɗɗo saktude sirru men oumar wi ya rasulullah min ke aɗa andi komi kangaɗo somi naate haare komi kaɓateɗo kangaɗo ko min haɓetono natmi fitina mbeɗa haalta sirru o konguɗi ɗi so jalti ko toon aɗa yanana aboubacry no wayemani saktata sirru ma ousmane saktata sirru ma aliyu saktata sirru ma e nder amen ko minen tan nayo gonno ko min sakti sirru o komo kalannomi o mbeɗa andi ko toon ɗum yaltiri caggal ɗum o noddi ousmane o wi ousmane hol poɗɗo saktude sirru men o goto hen foof ko kamɓe tan ɗiɗo ousmane wi sirru o koko sakta ya rasulullah aɗa andi kam no mbami e gacce komi jaltunoɗo woodi mo pottumi tan wimi holko kaldanno ɗon e nelaɗo allah kersumi wasde haalande ɗum kadi gañmi fende kalanmi ɗum sirru o ko toon saktori aɗa yanana aboubacry saktata sirru ma omar saktata sirru ma aliyu haalaka annabi wi moƴƴi o noddi aliyu ko kañum heddi ko on woni chef mabɓe o aliyu yetti o wi aliyu hol poɗɗo saktude sirru men aliyu wi sirru o koko sakta ya rasulallah
goo wona min aliyu kam ɗiɗi wona aboubacre tati wona omar nayi wona ousmane joyi so saktama ko an sakti sirruma minen min caktata sirruma annabi sallam noddiɓe kamɓe foof goto hen foof yo haaltu ko haalno e dow heddiɓeɓe mettata ɗo mettata haaltude goto fof yo haaltu ko haalno caggal heddiɓeɓe goto fof mettinani ko haalton noon kadi ha joni ɓe cikkata wonde koko sakta ɓe gone foɗodirde konguɗi goto en fof ne wiya ala ko min ala ko min ala ko min nelaɗo wi sirru hay goto haaltani ɗum koni jiɗirmi yo leñol ngol wa annabi sallam ko ɗum woni ko wasi yimɓeɓe yo mbayodir e koye men ceernajo o ko jiɗanɗo kala neɗɗo moƴƴere ndeke noon eɗen jettirimo Allah no mbinoɗen ni e filli fillinde konngol ngol jettirɗo Allah emo ganduɗa ko jabruɗo Allah kanko dey Allah ne seedi ko yettirɓe Allah tigo jeeya al ulama warathatul anbiya wona anduɓe foof ala ko anduɓe ɓe ganduɗa ɓe Allah tongiti ɗemɗe mumen tawana kadi no nunɗani gandal ngal Allah ne seedi omo jeeya e ɓeɗo kadi ne en pilli pillinto e yettirdemo Allah eyyi won heddiɓe noon ko jabrateɓe Allah nde wonno pular ne wiya so won karɗo ha wukkiti gahaali mum won keyɗuɗo ha motti pahaali mum so won jalɗo ha hoyni koyɗe mum won goyɗo ha looti gonɗi mum aduna koni tan to weeli tan ga boni to jiiɓima tan ga moƴƴi kono noon foof tan rendat kadi wona ko Allah jettira oɗo Allah a wawa tan yettirde oɗo Allah keɓa aljanna o taw a jabrani mo Allah addi o Allah mo addi goɗɗo mo poɗɗa jabrude Allah o caggal nde jettirɗa mo addi ya yettirmo a yettirimo ɗum oga alay saago jabramo ɗum nde foof ma wawa timmude no debbo goto ko e rewɓe seniɓe yoɗɓe o jeeya debbo joɗɗo dokkaɗo mbaadi joɗdi no fewi mo hono mum ala e nder yonta mum foof to banggue jondam kono noon no Allah waɗata Allah hokkimo ko gorko coofɗo ɓuuri sofde e aduna o foof gorko nani soofi coofdam sa daari tan cikkatama taw woni koye mosde Allah e coofdam waɗi saaha goto debbo o daarimo ha hunde juuti tan wimo feɗɗiti jalede tan wone jalde o wi debbo o ko jolta no gandirɗa coofɗo no haaldata ni ko jolta o wi jalanmi ko enen ɗiɗo fof ko aljanna paaɗen debbo o wimo noon wimo enen ɗiɗo fof ko aljanna paaɗen o ko aljanna paaɗen bisimilla ko jiruɗa ɗum o wi aha sabi mi ƴeewi jomiraɗo wi sabiru e shakiru so ndendi payi tan ko aljanna o yo es kay ino ɗum ardi o wi aha kay o wi min no ɓurdumi rewɓe fof yodde ni subaka fof mi pinɗa aɗa daara debbo ma ɓuuri rewɓe aduna fof yodde aɗa yettiremi Allah no ɓurduɗa aduna fof sofde ni subaka fof mbeɗa muñira Allah eɗen guuri e ɗum ɗo aɗa yettiremi Allah mbeɗa muñirma Allah so en ma yenen ɗi fof ko aljanna paaɗen ndeke wadde mo Allah addata jettiren Allah o so addi goɗɗo eɗen poti jabrude Allah jabren Allah muñiren Allah ɗum noon ceerno min jettirima Allah yo Allah yoɓ moƴƴere yo Allah tabitinan en yo Allah hokku en wattude no mo wuuri ko ɓuri ko mbaɗɗen kone kadi nde wonno ena jeeya e aadaji jomiraɗo so tawi woni o felliti jabde duwaw so jaɓi duwaw o ɓeydante goɗɗum ko ñaguinoɗa ka ala ko ñaguinoɗa o waɗanma ɗum goɗɗum ka ñagonoki o waɗanma wa ayyuba isnada rabbuhu anni massani yadur wa anta arhamur rahimin ayyuba holko ñaguinoɗo ko durru o tan nde ittate rafi o tan nde ittate jomiraɗo wi fa kashafna ma bihi min dur wa ataynahu ahlahu ay ɗum ɗo ko battanaɗe hen omo yinno kono ñagonoki ɗum ko Allah felliti jabade duwaw o wattanimo hen goɗɗum fodde ko yinno tawa o ñagonoki ɗum fa kashafna ma bihi min durrin wa ataynahu ahlahu wa mithlahum kadi ma'ahum rahmatan min indina ɗum koye aada jomiraɗo koye aadaji makko kanko jomiraɗo so felliti jabade duwaw o wattantuma hen ko goɗɗum ko ñaguinoɗa tawa ko jiɗɗa tawa a ñagonoki ɗum ɗum noon ala kullin enen kala eɗen ndenda eɗen jettira ceernajo Allah eɗen duwonomo ko ceerno Mouhammad duyino ɗo joni ko ɓooyani ko nde Allah tabitinta felo ngo kala tan ɗo o dari tawde tan woni ina woni ɓural e makko eɗen gandine kadi eɗen jorti e jortoji ɗi ganduɗa ko nanduɗe e yenanede wonde ko ɗum ɓural e makko ko ɗum ɓural e makko yo Allah tabitin felo ngo ɓeydana en ɗum reena yitere wiyande nde noon na anda reena yitere yo Allah reen yitere yo Allah yettin fandare l'islam ɓooya naftorade ma kadi ne ko ni tan moƴƴirta yimɓeɓe kala ɓe gododire yimɓeɓe kala ɓe naftodire yimɓeɓe kala ɓe mbasa yewodirede nde wonno sa tabaki yawde neɗɗo tan a iwranimo e fannumo wawri o sa tabaki yawde neɗɗo tan a iwranimo e fannumo wawri o mbeɗa heewi hokkude hen tindi e nder jewte ɗe kewmi wadde cubballo ceerno Boubacar Gueye en cubballo are cangol ina yiiɗi taccude walla taw ko maayo o tawi ɗon ceernajo o ko ceerno liido
walla ala joni ay en jiɓodiri ɗum wona ko ceernajo o are tufde hen yiɗi taccude o wi cubballo mbeɗa yinno taccinami o to banggue cubballo wimo awƴal ala ɗo sa heñaki ɓiyam on ene addoya awƴal fad haw ara mi taccinma o wi mi heñaki walla hay somi heñima ala ko mbawmi hen o jooɗimomo fada juuti seeɗa ɓe ndeeƴi ceerno felliti uddidde haala ina namnodira e makko ceerno wimo an ko ɗo tan e tufde he gonɗa o wi an ha kay ceerno wi bisimilla aɗa wawi fatiha o wi ko woni fatiha mi anda fatiha ni ceerno wimo feppelde gorko fonde no poɗɗa hersata darade wiya mi wawa fatiha ñaw saɗa juulo holko jangata wona onon cikka toon ko mbajata ɗon koko cahan goral potgal no poɗɗa hersata darade wiya wawa fatiha ƴewno poɗɗa ni an foof mi wima saɗa wawi fatiha mbiyam mi wawa te a hirsiɗani ɗum ni saɗa juulo ko jangata ñande mayiɗa ha natɗa e gaska jiiduɗa e munkar e nakir ma andu ko wone wurde wasa wawde fatiha no Allah waɗata awƴal ari ɓe joli ɓe gari ha hakkude maayo ƴiwonde tawi ɓe hendu fuɗɗi dillinde laanel ngel seeɗa cubballo yeccite ceerno wi ceerno aɗa wawi ndiyam o wi ala mi wawa ndiyam o wi feppelde gorko fonde no poɗɗa hersata darade wiya wawa ndiyam ñaw saɗa yino holno mbatta wona cikkono ngo mbajoro ɗon koko cahan goral potgal no poɗɗa hersata darade wiya mi wawa ndiyam ñaw ñande muɗɗa ɗo ha jiiɗɗa e munuma e walla liwongu ma andu ko wone wurde wasa wawde ndiyam on mbi partout on mbi partout neɗɗo yawetake eyyi neɗɗo yawetake neɗɗo foof ko makko ko so tawi daroyima tan so tawi a ƴetti a moƴƴodirama ɗon tan so tawi ko makko ko daroyima on naftodirtu ndeke noon ala e sago e kala fannu e kala sifa e kala no wawi siforade yo wododire tan ceerno emin ceedanima to banggue rendo ngo huccude e ma nde Allah na seedi wona huunde ko jikkuma o tan koko Allah hokkuma ko heeƴe maɗa yo Allah hokke fandinde noon annabi sallah sallam ndaranno annabaɓe goto hen foof o ƴeewa fannu mo Allah ɓuuri yodnirde ɗum o feññinirana ɗum sahabaɓe o haalana ɗum sahabaɓe o mantirana ɗum sahabaɓe ɗo wino ɗo wonde ƴeewe musidɗam Yusuf koni ko musidɗam Yusuf heewi muñal koni ko musidɗam Yusuf yooɗi gonka ɓe mbimo hol habaru ya rasulullah o wi ƴeew tan musidɗam Yusuf kaso mum no wano musde ni foof no sokira e kaso no wayi musde ni pop ala ko heddi so wona lamɗo hoyɗi koyɗol ala foof bawɗo firtude koyɗol ngol so wona kanko ɓe gari e makko ɓe mbimo Yusuf firtan min koyɗol ngol Yusuf kanko annabi sallah sallam o wi sunno ko min wonno mami wiyanno mi firtata koyɗol ngol so wona jaltinɗon miɗo o wi kono nde ɓe kaali ɓe gasni tan Yusuf wiɓe ko tazrauna 7 sinina da'aban haali tan mubashara caggal ɗum o wi kedi ko ɓuuri hen hawnade kanko annabi sallah sallam o wi ɓe garte Yusuf ɓe mbimo lamɗo wi ya ar jalta o wi irji ila rabbika fas'alhu ma balu niswati allati qatta'na aydiyahunna rutto e joome rutto e lamɗo ma o kalifa ma o namdomo habaru rewɓe ɓe to min mi yaltata so wona mi laaɓ cer annabi wi sonno ko min wonno nelanoɗo adoyta komi to lamɗo to kono eɗen gandi muñal nelaɗo joguigal Yusuf ala e maggal ko fotino holtande segene kono noon ko qirranade neɗɗo o moƴƴere mum ko jaɓande neɗɗo o moƴƴere mum ko yoɗnande yimɓeɓe neɗɗo o moƴƴere mum kono wona mo jiiɗa foof jeewa hay sonno woni o ɓornimo ɗo wutti o yooɗi seeɗa mbiya ko luɓiɗo sa yiiɗo o wirtimo e oto mbiyama to guilɗo otiyel ko keeso o tan kono motor o ko ñawɗo ala wona noon moƴƴirta ɗum noon ala e sago gartodiren e ɓerɗe ala e sago gartodiren e wallodirde ala e sago gartodiren e ittodirde kumpaji hakkude meɗen e yiɗodirde e nder hakkude meɗen yo Allah noon fandinan en yidde nde ceerno yo Allah hokke fandinde joggal ngal ina dañade yettode wodani Allah ina dañane kayne kedine ko Allah waɗiri hono ni so tawi Allah welanoma wasa waɗirde ni o waɗa ɗum e sifa goɗɗo sahabaɓe gaare annabi sallah sallam ko wayno Bilal en Ammar en Suhaybu en ɓe ganduɗa ko wasnoɓe ɓe galano no fewi ɓe gaare annabi sallah sallam nde ɓe jettinde mi uddira ɗo tan jaafoɗon nde ɓe jettinde ɓe mbimo ya rasulallah kamɓe ɓeeɗo eɓe jogui komin ngala Aboubacry en ay sahabaɓe ganduɗa ɓe Allah udditani damuɗe ɓe eɓe jogui komin ngala saabi kamɓe eɓe juula no min juuldata ni eɓe kajja no min kajjirta ni eɓe koora no min kordata ni wa amma minen holko min jogui somin jiiɗi sakkade min mbawa saabi tekke amen ko lammuɗi min ngala goɗɗum komin bayliriɗi sakkade woɓɓe annabi sallah sallam wiɓe joni tawde ko Aboubacry en no jogui Abdourahmane en no jogui onon on ngala ngare mi totta on ɗo gueɗel gotel so tawi on guuri e maggel gadiɗo on ɓurata on cakkitiɗo on daɗata on cakkitiɗo on heɓtota ko on
ɓe mbi holngel gueɗel nelaɗo wiɓe kala caggal nde julɗon mbaɗe subhanallah 33 walhamdulillah 33 wallahu akbar 34 won riwaya no wiiri wallahu akbar 33 jokkitiron la ilaha illallah so on nguuri e ɗum ɗo gadiɗo on ɓurata on cakkitiɗo on heɓtota ko on kamɓe ammar en hoseyfa en bilal en ɓe jeehi jama ɓe juuli tan kamɓene ɓe joñima banggue ɓe cakkitama sirru ɓe joñima banggue subhanallah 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 eyyi boubacar gueye en ji gaari kañumenne aboubacre siddiq en gaari ko mbatton ko woni ɗum de kam mataw alano hen ɓe mbi minen ko nelaɗo yamiri yomin mbaɗ ɗum ɗo subhanallah ɓe mbawa fende ɓe kalani ɓen ɓenne kañumenne joñi banggue goni e wadde ɓe mbi aha joni ɓe ñagorino ɗum ɗo ko haaɓe potodire e ɓeeto soɓe ɓurtaki ɗumen kamɓe potodire e mumen ɓeɗo ne batti wadde koɓe mbaɗata ko ɓe garte nelaɗo ɓe mbi ya rasulallah ɓe jii emin mbaɗa ɓe namdima min kalaniɓe kamɓene eɓen mbaɗa komin mbaɗanno ko nelaɗo wiɓe hey dhalika fadlullahi yutihi man yasha ɗum ko ɓuural allah de hokkata komo wela ndeke wadde ko allah feccirta no welira hokkirta no welira so tawi o feccani neɗɗo o no welira o feccani neɗɗo o no yiɗirɗen ñaagoɗen enen kala waade no neɗɗo o wayni ceerno ibrahima camara yo allah hokku min waade no mbaɗa ni wassalamu aleykum wa rahmatullah في الحق شك بعد ألف دلالة يؤم بها حق عن النزل يقلأ ألا إن من أما الورى بجزالة شيخ مروي وساق إلى الرحمن فرد جلالة قدوي هو المصطفى الهادي الورى ببالة أفيه ارتياب بعد نور رسالة تقدمها ذكر مدى الدهر يقرأ له ذات حب للولي ولية شيخ مروي مكانته فوق الأنام علية جلالته عن غير حق خلية إنارته حسا وعقلا جلية قدوي فلا الرين يستاني ولا القسو يفجر سيادته دنيا وأخرى سنية اسمه ceerno Mouhamadou Bocar Kane o wi ɓesngu ceerno Mouhamadou Bocar Kane rahmatul mawla aleyhi kala ɗo eɗen dilla e kala ko eɗen dilla e dow mum e kala ko eɗen jaha e kala ko eɗen jiilo e kala ko eɗen darta e moƴƴere ɓesngu ceerno Mouhamadou Bocar so ari tawtorama o yi mbiyeten fen keeɓi ko jilloten ɗen ko alhamdulillahi rabbil alamin yettode wotani Allah o wi ceerno Sharif Mouhamadoul Habib mo ceerno Mouhamadou Bocar Kane Tidjani Abdoul Qadir Kane e Tidjani Abdoul Qadir Kane mo ganduɗa ko ɓi ceerno Mouhamadou Bocar Kane min kaldiɗo o wi ɓe kaldiɗo wonani balɗe 5 o wi mo ñalawma o Sharif Mouhamadoul Habib mo ceerno Mamadou Bocar Kane ɗo ceerno Ibrahima wi kañum kam ɗamino ko ceerno ruttima ka hayɗi ni o wi ceerno Sharif Kane ɗo o wi kabrama ñalawma o min kabrama ñalawma o min garda min kawrita hen ene woni e hakkille makko kanko ceerno Ibrahima Camara o waɗani ɗum ha nane subaka ɗum woni e hakkille makko o waɗani ɗum omo miijo hol fof waktu mo jogori ummade ɗo o yahoya toon o haalana ceerno Sharif o nodda ceerno Tidjani Abdoul o wiya mi haaldi e ceerno Sharif ha kisa Allah waɗirani en dani ɓe ngari e hadara maɓɓe ɓe tawi almuɓe maɓɓe ɓe tawi ɓesgu maɓɓe kala ko jettunoɗen Allah
en ɓeydima yettude Allah en jenanama kam Allah jaɓani en jonde nde ceerno Sharif Mouhamadoul Habib ceerno Tidiani Abdoul Qadir jaafoɗon min no feewi aada yarani kanko so tawi jonde nde ɗo jooɗima omo ƴetta konngol omo haala aada yarano ɗum kono waɗimo haalde hande kono Allah waɗiranimo ni omo yettira ɗum Allah subhanahu wa ta'ala